Moussa Ndiaye holi o bonɗo boraɗo bonnuɗo jikkam demɗo sumi remana sumi tenki ñami tuuti. Moussa Ndiaye mawnude kinal wona hewde pinal, so leñol a wallani bomare woto fawada, ko an jaasi wasi yelino babbatugal. Morma jasɗo baynoriɗo mboɗo yaha coñal, sa memi leñolal mi daromi yen malajal, sakande memɗa kawtura ibirami fo ko jibinande guindam. Samba Thiam wawuma gandal kam e jambaragal, ko kalata ko eɓe larma sabu eɓe gandi puyɗa ko ɗemgal. Moussa Ndiaye koni so gacce ina mbara tawanno a yalti e gurdam, dote wona ko ma sakande lumnuɗa jeesal, so kiɓal ala e Mauritani ka cusɗo gaccengal kabrirgal. Moussa Ndiaye mone yilo rawandu so fotti e ma yo wedde kaƴal, Allah huɗima kuddindi wo hunno firawune de sali nulal, ko tan diine simo sare wajjuɓe tottumangal neldal. Sa yawi kadi won aroɓe ko gendiyankoɓe leñolam, maɓe totte ko ma tawi ala mo ndenduɗa e boowal. mata yejjiti ten Youssoufi Gueye jiggo Tafsir yahanɓe ngol leñol, Sow Amadou Mamadou Sada Sow ko lumbiɓe beeli Kawsara. Moussa Ndiaye ala ko min mbaɗi koko kalɗa min jaabima, faam komin baydaji kono sanɗaji aroɓe ne cabbima. Wota Allah hebbin hono ma en e ngol leñol ɓaleɓe ngol tonja, amini kala ko rendo joofi e ma. Moussa Ndiaye yo Allah totte golle ɗe golliɗa ngol ɓaleɓe Mauritanie. bandiraɓe ɓaleɓe Mauritanie naɓe, mi salmini on, mi juurima on, kati mbeɗi ñaago on yafuya kala ko mbawɗon nande ɗo e konngol kaɓningol walla mettugol. Oɗo vidéo noon panuɗen ɗum ko e Moussa Ndiaye joguiɗo o jambaragal joɗade télévision, ene woni naafigi, ene woni macro, ene woni escro, ene woni human binne anda hay dambalum, ene jooɗo ene haala, ene wiya discrimination ala e Mauritanie, racisme yagal ala e Mauritanie. Moussa Ndiaye so tawi ko gonga, so mbabba ene yiile, so neɗɗo hawri e maɗa woto haɓɓe maɗa saret ni yo fawe maɗa dimgal kaaƴi. Moussa Ndiaye an kay mataw a yiccitne ndi waɗade télé Mauritanie. Moussa Ndiaye galle moɗon woni ko 6e série école 10. Moussa Ndiaye nde wonno a harani duwaw jinnaɓe ɗum watma joɗade aɗa haala ko kalata ko. Moussa Ndiaye so tawi ko some arabe o watma sababude ka arabisant, watma joɗade télé aɗa wiya aɗa waɗana Aziz campagne, aɗa yoola hakkeji ɓaleɓe walla aɗa haala gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko naafi ƴeere ma e seyɗanagal ma foti noon, an e hoorema aɗa andi a fen, an e hoorema kati aɗa andi a naafoƴin, an e hoorema aɗa andi tigi rigui ko kalɗa ko an e hoorema ka laatiɗo wonde maccuɗo. Sababude jasre aduna fof gila baba Adama ha yettiɗo jasɗo jibinaka e nder windere he ha yettima an Moussa Ndiaye. Kala jasnoɗo e tagore Allah nde ko an tekki rondi jasre muɗum. Moussa Ndiaye so tawi noon a wawa yoltude hujjaji ɓaleɓe walla a wawa haalde gonga gonɗo e Mauritanie, sukku sa wi an ka journaliste a fen ka naafigi, an a wona journaliste, a meeɗa wonde journaliste, ko simple reporter mbaɗannoɗa, ko ɗum tan woni ko mbaɗannoɗa reportage football gasi, ana wona journaliste. Human binnagal maɗa noon walla naafiɓeere maɗa so tawi ka escro walla ka macro walla aɗa sinnodiri e cadre uji takkiɗe e Mouhamadou Abdoul Aziz, aɗa darano ɗumen sohnaɓe. Moussa Ndiaye ren hoorema, so ɗum ala Moussa Ndiaye ren hoorema.
ko hakkeji ɓaleɓe joolaɗi ɗi e nder Mauritanie caɗele ɗe ɓaleɓe jogiiɗe e nder leydi Mauritanie sa joni maɗi wiye ɓaleɓe ne nana français ene nana arabe an dampalo o holko nanata an est ce que